Jam Geno waale men, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. Ñande dewo hoore biir 3 lewru Mbooy hitaande 2024. Ena hawre alet 22 lewru Yaawa hitaande 1445 fergo. Fulɓe mbi, neɗɗo ko hakkille. Suka debbo jikke e yaakaare nana waɗa e ma. Anndu fodde kimmira darnde ma. Ko ndeen ƴellitto ngonka ma. Reen, reento ko ina aybin ma. Daña sembe e renndo ma. Tinnaare e muñal koko nafat ma. Ndentoɗa boli ñiŋoore koko lorat ma. E o yonta hannde teere ina naftu ma. Suka debbo suro suuro e njiimaandi ma. Teddin mahoɗa e neɗɗaagu ma. A saloto yawaare ndaroɗa darnde ma. Ngoppa heñaare ina tardin ma. Ndadoɗa haa tiiɗa njondinoɗa e muudo ma. Kala ɗo ɓetande ma haaɗi hamdino yon ma. Daaka mo Madina Gunaas ko ñande hoore biiru 27 lewru setto. Daawal keddingal hakkunde men e Daaka ko balɗe 55. Yo Allah tawnu en. Jaaraama goomu Fulɓe mbi, kono jaaraama Ceerno Mouhamadou Siradio Ly, hoodere leñol. Jaaraama ɓeen weltortooɓe ko winnda e ɗemngal Fulfulde, tawi koye sowtooji musidɓe mon Ami Ndiaye, debbo mo Sinthiou Bamambé. Maari Ac mo Dumgari Njaw walla ni Ndulumaaji. Yo jam ñallu saro, ñallane nder heen.